weltare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv ta kusan yoni to ciesa to mburo to tamba kunda to daro jolofa to rosso senegal to galle cheno yaya ba to richatol ko on takusan jula hato darul harmeini shafi haineni sherifaini mo cerno amadja to dakar ko on takusan kadi jula hato galle cerno mamoudou waddu to cité yombula dakar ko tari dum kala ene jia e gardindi kabruji men to leydi mauritani chapande jenaya million taw ko khalis dollar wondude million aji kewdi taw ko khalisa uguya sapo jeedidi galle e cogge bali wondude temedere chapande nay Yaza to wuro witengo sanan to leydi Gabon hollira to leydi Guinée Bissau Omar Mbalo ko horejo leydi ndi o bayini tigi gouvernement kesso e odo saha joni ko be chapantati e jeegoma tergala to leydi Gabon CNCS ko Caisse Nationale de Sécurité Sociale be kolliri tigi odo saha joni be tawe chadele mawjo no feewi khabruji men jolam jaberi manja ha to leydi Inde to leydi Bolivie to leydi Ostari ha to Ukraine bismillah moni kitki hotondire hotondirte Joni Piran Pachiran. Kala Rafi mo Allah addi ene jogi kere safra dum. Kala rafi mo neddo wondi ene jogi cafro dum cierno jibisi ko safri yanke ko witti yanke safri yanke safruje fina tawa cierno jibisi ko jadindo bala wala dan wal kala cierno jibisi ene safra rafi di kewdi di jida cirol cierno jibisi ne safra kista fibram dogam sita rewbe ron ko be sawade rewbe dartorade kala cierno jibisi ene safra worbe usraabe ngoraagu e worbe yaawu yitade koy mum cierno jibisi ne jogi ledde fannuji tati hen fannu godo sajjiti dum fodara fiji jena ngalte ma halaba omo jogi fannu sajjiti dum fodde sappo ina rafin yalta ma halaba fannu keso mo witti joni waddete koy gawri samme wala gawri demiri so tawi a hutirima dum fodde temeder rafi ciomide banduman yalta halaba cierno jibisi ne jogi ledde neddo to wawi fof rafi mum ma to bangi gora goto yarata so wanni men payande didi walla payande tati ma yito horema hano hanitani cierno jibisi ko labdo yedu malado wone bawdo listikhara so wanni ma listikhar cikata ko ngad darna ma woni ko inde ma inde nene ma ndokata o halo ko wone ma hambiya yoni cierno jibisi so yanna ma ka miskina lo safru ma hambiya wengta wahay muda yobani so wana wondube rafiji didi mo sheri neji mbaxnidi hore mum ma ha habba wala jeno bargal cierno jibisi ne andina dendangal kilinebe mum e oro saha joni mo tawe to njum to base mako tawte to njum kala jiddi hebde moto bangé leydi senegal limal mako ko 78 163 24 82 so tawi ko yibbe hebde moto bangé whatsapp limal mako ko 00 222 47 22 80 84 baz mako tawteedo ton nakchoto legal electric kadi minni ko alsan sine tawe don numero mum ko 32 62 04 99 cierno jibi sine wi dendangal kilene mum jidda wonede jiddi ko way wonde fofa ledde mum way yete dum haano haanitini walantebe listikhar non wonbe america wonbe europe ko ujunnaaji didi cefa
uju naji didi sefa so tawi non ko wonbe zone franc ko wayno Senegal Mali en jom ko temedde nay mbudu so tawi ko gondo Mauritanie ko uju nere mbudu wala mbada carte de crédit cierno GBC ko labde redo malade woni mbadden tan do faade makko ayo bela yo mi tani bela Ayo bela min nani bela mi joftay bela ko bata ke umrade e docteur Djibi Sow le grand guérisseur docteur Djibi Sow wala bien docteur de qui dira ko witti yanke ledde ko safri yanke safruji fina tawa ayo bela Le grand guérisseur docteur Djibi Sow na safar rafiji kewdi de jida cirol an gandudo e rafimada jidi do ha tampini don kebde hen jam an donc do famde bandu muduma wat fere jokondira e le grand guérisseur docteur Djibi Sow docteur Djibi Sow na safra ben worbe ustrabe ngoragu e wondube rafi bitedo ejaculation précoce woni yawbe yitade koymu men le grand guérisseur en safra kista fibrom ndogam sita omo wada opération taw jomum sekaka dendanga rafiji gondinde reduma yalta halaba hanjira gitima hano hanirte ni le grand guérisseur docteur Djibi Sow en safra wondube diabète tension koyde musoje keseje musoje ronkube nangude tare e dendangal rafiji goddi di jida cirol le grand guérisseur docteur Djibi Sow ne andina dendangal kilinebe mumma noddanobe moy kala saha tawte be der sengoliri Mauritanie o mandino ne odo saha joni o mo tawe e der nakshot lamrogo leydi Mauritanie to legal elmina o waddani prefecture elmina o waddani Carrefour Budda sari ha fandima don manam da fofu etage nyabinabe etage mawdo taw ko etage gris bleu ma yi don tableau mawdo ene winda hen le grand guérisseur docteur Djibi Sow le docteur de Kidira so tawi ari ha don wala ha fandima wala so tawi yidi buddo do labde jokkundirta makko ko don noddir kon so tawi ko gondo leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 omo jogi kadi numéro ji makko whatsapp so tawi ko leydi Senegal mbatta ko 77 244 92 81 walla kadi numar makko adi numar makko leydi Mali mo jogi mbatta ko 00223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibi Sow ko labdo redu malade wune ni wido sanne sanne jokkondire makko joni joni jirda hore ma hano hanirta ni kala rafi mon jida ye aduna he alla ne tagi lekki ke en safra dum gorel teya ko ha ko mojjo iwru ken to kore di noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore muduma korel teya ko ha ko mojjo ko ala rewam ala efe a wulla ndiyam ha wula jitta hen ko jamirada mbada hen ada yara ada yito cellal bandumada korel teya en yawrani on neddo mo jije mum dogata e dadi mum jogido cardiaque jogido tension kono ne kadi mo nangata tare cadele ngorago bandu jadoro bandu wuloro mo ganduda tujido koydi musoje koppi musoji korel teya ko kayisaji mawdi chomi e muduma a yaratam adi yala nyonto kilay dadi mada ha watta dogge jijam makala sayidi heddi hen ko laabi jangana hore mada ko jangta e gorel teya jahata ko to site mabbe internet mbatta ko www.goreltaya.com sayidi hedde tongode jokkundira jomin bele ba hedde gorel teya mamadou ngayde to leydi senegal 00221
77 128 23 46 walla boynas to leydi Mauritanie 00 222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda Abou Sow Kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Ngaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musibe tedube chafroden chafroden gorel teya kettode kaburu dimon edemgal pulaar afrique asie europe amérique moyen orient océanie jam nyalle mon musibe tedube heden gone hore biira sappo go lewru korse hitande ujunnaaji didi e nogasi didi kabruuji men demgal pulaar e sota he ko musidde mon sehir mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko minni men sehir men Saydou Abuu Bah kabruuji men demgal pulaar ko to leydi Mauritanie pudorden Cheikh Ahmed Sidi Ahmed ko kanyum woni president Cour Supreme kesso cubaado ewdo saha joni taw ko Cour Supreme mo leydi Mauritanie aljuma hanki o non wadi tigi o wondi wonde tigi mo ardoro posto e dowa nundal e dow pewal e dow gonga woni tigi o wite prete serment dum non wadi ko yeso hore jodi ndi hono Mohammed Cheikh la Ghazwani ko on hore jodi non kanyum tigi nom nomo e on posto taw ko para decret presidentiel on a decret non sifano ko gila nyande jeedidi ndudo lewru korsa ngon nen hitande ujunnaaji didi en no gas didi kanko Cheikh Ahmed non ko joma doctorat taw ko doctorat makko ko en science politique o medina wonde ministre kalfinado ko fate jangde e ndera leydi Mauritanie o woni no kadi ambassadeur jooni do leydi Mauritanie to leydi Gambie hitande ujunnaaji didi e sappo jeegom woni 2016 o wadanoma kadi president de l'autorité de régulation ndera leydi Mauritanie o do saha jooni non o lomti jooni e o do poste ko biteedo El Husseini wula naaji El Husseini wula naaji non hamanda mum ko gasi ko timmi halabi e gardigo ko wete cura suprema mo leydi Mauritanie on non e odo saha joni no mama wadama conseiller juridique to galle lamorgo to ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie teskama to boji tekkud kakindidi no feewi to bi e yoga e region aji e gure tawtede ndra leydi Mauritanie so tawi ko to region bitedo hodde la chargi wuro witengo jigini hebi 12 mm wuro witengo walata ko millimetre goto so tawi ko to hodde la garbi wuro witengo ayn farba hebi 9 mm wuro witengo gervan millimetre uji 10 wuro witengo nahya ko millimetre uji 4 so tawi ko region mo asaba to wite tana hebi 10 mm wuro witengo hammed hebi 20 mm kanko sa hebi ko millimetre uji 5 to wite awolada hamma ben kebi millimetre uji 9 wuro witengo garala ko millimetre uji 20 wuro witengo lewres hebi ko millimetre uji 7 so tawi ko wuro witengo legwerga derni hebi ko chapande 4.5 mm wuro witengo wula detal haba ben kebi chapande 4.5 mm wuro witengo tavra hebi ko 25 mm wuro witengo eblad jimila hebi 10.5 mm so tawi ko region de gorgola maqama hebi ko millimetre uji 3 wuro witengo dolel ko millimetre uji 5 tudel hebi 20 mm kay haydi ko millimetre uji 5 mon gel hebi 10.5 mm roha hebi millimetre uji 10 to wite bokula hebi millimetre uji 10 e hela Cheikh hebi 10.5 mm wuro witengo romano hebi ko millimetre uji 8 likseba gorgolo ko millimetre uji 4 wajjo bosse yabi hebi ko millimetre uji 10 tawi ko gurjuma hebi ko millimetre uji 8 se yena gababi hebi ko millimetre uji 5 muhtar al khairi hebi ko millimetre uji 3 so tawi ko region de guidimara wula yenge hebi ko 10.5 mm wuro witengo udejrid hebi ko millimetre uji 7 lipedi hebi ko millimetre uji 9 gas
korse nayi so tawi ko kalignoro ko chapande 3 mm wuro witengo e taylika e dewai be kibi ko millimetre ji noga se tadi sehil babi ko millimetre ji sapota shorta hebi ko millimetre ji jiegom hasan sakar hebi ko millimetre ji jiet noga se wuro witengo e jare helsadema ben kibi ko sapojo ya millimetre hamdallah hebi ko sapojo ya millimetre tabala hebi ko sapo jetre millimetre wuro witengo jeriba jeriba gabu hebi ko millimetre ji joyi wuro witengo ar ben kibi ko sapo didi millimetre ha joni kabruji men ɗemngal pulaar to leydi mauritani ha joni muktaqa wula dahi kanyum woni jagorgal leydi ndi kalfinaado ko faate cellal adien o mima aljuma hankio nakshoto o yabani ko leydi arabie saoudite nayimo to non ko notiyade bismango nando makko sehil makko jagorgal leydi arabie saoudite kalfinaado ko faate cellal adien biteedo fahad al jahlid hulirama nona ma o jodo ton batuji kewdi no feewi e joddade non e o jhalfinaabe on fannu ngam yidde kay jokkondirala mojjal hakkunde leydi didi ko faate fannu cellal adien ha joni kabruji men ɗemngal pulaar to leydi mauritani ha joni jehen ha to trizemour jaynde sahame jabe kulliri tigi wonde aljuma hanki on sappo lewru korse hitande ujunnaje didi e nogas didi wonde goskiji sagataɓe nayo jitama e ndera désert mo trizemour to rewo leydi mauritani kamɓe nayo ñimaɓeɓe kala tawama tigi koɓe sudan naɓe ɓe jeyno noon koye groupe sudan naɓe o sudan e naɓe ummiɓeto leydi sudan ene tawa oɗo saaha joni nder leydi mauritani tawi addiɓe ko siggade e yilade kange ɓe ummino noon ko wuro zoirade ɓe jaɓonno noon koto wuro chami ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi mauritani mauritani naɓe kala e oɗo saaha joni ko noppi mehi ene jappi noppi mumen ene keeɗi kayi ko faate ñawore on mennoɗo ardade leydi ɗi biteɗo mahammed wula abdel aziz mahammed wula abdel aziz noon tumaɗo kayi mbuñari kewdi no fewi caggal noon caggal ndo caggal kay nde kanko e yimɓe sappo wodɓe tuma kay mbaɗa impliqué wonde kay eɓe deftini coppereje kewɗe no fewi e ngaluji leydi ndi yimɓe kala paddino tigui koye ndeɗo ñawore enquête noon tawa ko juge kalfinaɗo ko fati on fannu hollirama tigui ɗereji mum ɓoccitima e juuɗe mum wawi tigui wadde ko wiyete fuite naate réseau sociaux ji ha e yoga e jayndeɗe kala e ndera ɗin réseau sociaux noon e ndera ɗin habaruji fadde fuite noon hollirama tigui ene yiiye hen ngaalu hoorejo leydi ndi ko enquête o holliri ɓe kolliri tigui kanko hoorejo leydi ndi gonnoɗo hoorejo leydi ndi biteɗo mohammed wula abdel aziz ɓe tawi tigui omo jogui capanɗe jeenayi million taw ko haalisa dollar o tawama kadi omo jogui million ngoji kewɗi taw ko haalisa guya ene tawe e banqueuji kewɗi tawateɗe ndera haleydi hen o tawama omo jogui sappo jeeɗiɗi galle taw ko galleji ma haali omo jogui temedde nayyi e capanɗe jeegom e jeetati boowal woni terrain taw ko terrain ko fati e galleji omo jogui kadi cogge baali wondude kadi e ngaluji kewɗi goɗɗi tawaɗi e juuɗe makko enquête o noon holliri noon kanko kadi hollirama enquête o holliri wonde marché ji kewɗi batteɗi nder leydi hen taw ko marché ji public kala marché baɗɗomo heeɓa hen ko wiyete pourcentage makko woni kuttirɗe makko tawama kadi tawama ngaalu o jogui noon ngaalu o hollirno e saaha ware laamu en 2010 e ngaalu kayi caggal kayi nde umme laamu en 2019 woni duuɓi sappo ɗi o laami hollirama tigui ngaalu o jogui ngu tawama tigui ko ngaalu ngu heɓiraka e nunɗal heɓiraka e peewal ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi mauritani ha joni keɗoɗen jeen ha to funnague leydi ndi e fannde sehil baabi to wuro witengo sénégal toonne ko tana musɗo waɗi toon on tana baddatoon noon ko caggal kayi nde widro mawdu no fewi waɗano tawa nduna widro noon kono annama woydu ni boyɗi ni ko hen nayyi jarneta noon caggal nde ndungu ari noon waɗi toɓoji cukalel gotel noon jiginno yoola ɗemno yoolade hen walla yoolino hen yimɓe noon wuuro ngo jiɗi faabademo taw ko ɓuuri hewde hen ko rewɓe fodde yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen ma ketto hen musidɗo men sehil men taw ko jeeɗo e nden fannde biyeteɗo rabban amadou assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum radio weltare ɓiɓɓe fulɓe jaam ñalle moɗon ñalawma hanki alkamisa jeenayyi lewru jeegoɓuri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi balawne waɗi to sénéga diwan sehli baaɓe caggal nde yimɓe joyo mbasi pittali mumen saabi ɗum koɓe jeni koye ɓundu ene waɗi rewɓe tato ene wonde ndaw holon ɗiɗon ko ɓesugu samba demba jaaƴe to sénéga yallah yurmoɓe yaafoɓe harnaval janno yettinɗo kabaru o ko rabane ama samba jeeɗo to sénéga gonɗo inoxo
Allahumma amina en duwanima dendangal sinebanaabe kala en duwanima dendangal wambaabe kala yo dem beejo Allah yurmo be yafobe harnama aljanna kambe dendangal maybe julbe kala kabruuji men demgal pulaar sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paden Abdou Mbacke Mbara Koldoli ko sardi yanke ciuciurnodo kongudi muduma fatude e Macky Salta ko kongudi nefnidni feewi dum non ko saha alarba binuddo saha tigi be banno mobundira mabbe kambe yewni asken wi wondude e lande wondude didal lande bitengal wallu Senegal o sutino biden kongudi musno feewi o bakkidum e horojo leydi di gila den non o wenoma tem omo tawerno e juude dadibe be hinde DSM e mbadi gardavi hulrama non o wadama defere wono bininama yeso parke leydi Senegal ne jogi kulal ngal tongode chapande jeetati ngal kulal non kala kay kala ko ngudi musno fe wala kurde chofdi faade horejo leydi di wala kala ko wite di formation woni ko yananaka ngal non kulal ko rewnate do mum ko ngal kulal non yani e do mako ha joni ko leydi Senegal kedrena Ousmane Sonko kany woni gardido landa Pastefa ko landa lunde tawte kender leydi em kanko Ousmane Sonko non o holliri tigi wonde kay o holliri tigi wonde kay nyande be mbadi mobondiral mabbe taw ko bobondiral hewni askan wi wondude e wallu Senegal o holliri tigi tiagal ne mobondir non ko alarba binuddo e dara mobondiral he o wi wol jinnodo yobade fitan makko yobade fitan makko non taw ko subi ko werla makko gaddino do mo be bayi wisude e ponoje mum ha heddi seeda bele kay so dogi o tone wada accident o holliri non on auto gadduno do mo de hotata de koy auto goddo o hoti ko chauffeur yadno yono tam tiagal dum non chauffeur o teski tigi anamali e auto e holliri non saabi chauffeur non ko kewal yimbe tiagal kay o yimbe be hewde auto wawa dog def togdu fakin no feewi ko dum saabi kay o wawi yarude jam jam habi mbawi tigi andude anamali o holliri non dum do ala babbe dum so wana yinnobe yo baade fitandu makko ko kongu wana kongudam non ko kongudi on habiteedo Ousmane Sonko gardido landa pastef ha joni kabruuji men demgal fula pulaar didala landaji lunda biteede yewni askan wi wondude e wallu Senegal tiagal de be banno mobondiral mabbe kewgal yimbe no feewi to bowal bitengal place des nations be koliri tigi dum laabani be jidi battude ha bura do labde dum non be koliri tigi aseda be koli nyalawma aseda hande o wonde be jojjini dereji mabbe to bureau préfet mo Dakar holliri tigi dabbaande be jaga dabbaande gam yidde kay yubbinde seppo wongo e mobondiral gongal aljuma paado sappo jeedidi lewru juin woni lewru korse gonden do dum non ko tiagal 15 woni tiginde yibbe nyalti juma ha 19h be kolliri non woni moni tigi faandara yidde yubbinde dina seppoji non ko hollide aduna o kala e hollide mette mabbe kay ko faati kay e ko democratie leydi Senegal yaatiri baawo e teskede kadi e odo saha joni cogguji gede nyamateede cogguji ngura e gede burde hatuji neede cogguji mum ene ngabbina feewi e dara haleedi he ha joni kabruuji men demgal pulaar leydi Senegal jenaato kawlaga nokku gonnodo garage biteedo garage nyoromo kawlaka sumi cumu kulbini ngono feewi jamma hanki cumu ngono wadi ko sanga 2h di matin hay goto wasani en fitande mum hay goto gañaaki en kono teskama kam materiel kewdo jaru mum ene giime ha 10 million woni million ngaji sapporta ko France FM sumi hen ha wonti ndondi teskama non atelier jididi hen atelier goto ko atelier miniserie atelier keddido ko garage mécanique sumi ha labi hollama kadi jawdi jenaye kuminodi e dera hena sumi hen va falki akalkima hena kanko nona joma odon noku o holliri non mo sikki tigi saabi ngudona cumu koko wite kursirki woni maskura ko dum saabi ngudona cumu ha joni kabruuji men demgal pulaar to leydi Senegal ha joni gena ha to zigen sora njabbojana musidi men sehil men Amadou Isaga Kebe jamnyalle mabbe wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ghalii Abuu Bah kabruuji garanen do indir zigasor jere hande ko departement zigasor to e binjon camarade Ousmane Sonko yimbe Ousmane Sonko be fer yaaguba jemme o ko yew askan e kambe dey won ko haali o wi kambe dey ko be yew askan e be ngoni do do binjon do kono non liste mabbe o il faut ka woppe tan yaha liste national o so tawi woppaka jam dañataake e leydi ndi commune nord Oulampan Ahmad Mamar Sane e Aliou Djeju ɓeeɗo de ɓe mbi haala Ousmane Sonko ka ñande ɓe ndendi to e place l'obélisque ɓe jaadani en hande ɓe jaadani hen janggo
ina wayno halaka wana moja halaka wana pewka halaka wana pewnu lid kambe bi cikano so tay bi dindi ton be kalanta yimbe be koko nafata ko leedi ni koko nafata sukabe be kono wana hala yettoje hala kuddi hala e halde ko boni dum ala ko fewnu ton hay hunde projet bofa bayoto eden kalano dido lebbi jawturi lewru marse wonno nyande nogas e go jonno be mbi koko uddita e ndudo lewru arore nyande sappo e joyi lewru julie koko jogori uddide kaado hala projet one pamta dum non ina wayno kambe fami mabbe jaganobe be kambe fof be dindi be mbi ebe kada hadde mabbe be mbaba yide sokabe be mbaba nawande men bottaji be mbaba haldude mun be mbaba yewtude mumen dum non ko buri yawde yaccade yo garde prison ngen be yo lamu ngu woppu dum be mbaba yettade yimbe mabbe be kadi hewbe mabbe non don jagga taw madana e hunde yo ngoppe ko buri yawde e yaccade El Malik Sane odo ko journaliste Zig FM o yewtidi e odo Abbasane woni ko université Gaston Berger joni non on de wi nawano renseignement mabbe ko be mbadi nyande to e place l'obélisque Dakar ina wayno kanko de halaka ka yodani halaka ka fewani halaka wana nawro leedi yeso halaka ina wayno ko hala wonka fewde président de la république Abdou Bari Boudoulli ko haliko odo Ousmane Sonko haliko odo Aida Mbodj ko haliko dido halaluji fo ngona muddi ngona pewdi kanko de o yadani hen o yadani halaka hande o yadani halaka jango de wonno halaka wona modde dum non radio rendo e Weltaari TV musiddo mon Ahmed Isaga kebe gorko mo botto keblo do kabruuji e radio Zig FM e Weltaari TV yallo ken walde jam Allahumma amina sidi kebe kabruuji mena demgal pulaar se mimato zigen sor ko to leedi mali padena aseta hande o sappo go lewru korse hitande ujunnaaji didi e nogas didi jangu wat bonibe wadi e posto taw ko posto payaza wuro witengo san tawtengo sara wuro witengo sienso jangu ngu nona wadi tigi ko hakkunde 6h subakam faya 7h fay 7h nona bila provisoire bo kebde ne yodo sahaaji ko neddo gorta ko jamur woni civila wasi hena tan muma ha joni kabruuji men demgal pulaar to leedi mali ha joni ko nyande sappo tati lewru gonden du woni baawo jango catala bitengal munisma woni klafaji mbulaaji tawti de der leedi hen e mbadi kaska e mbadi nations unies ka ko den tigi be poti bayinde rapport mabbe trimestriel woni tigi kala lebbi tati be ke wadde rapport mabbe ko faati en gonka leedi mali e ha tinti non e fannu security e fannu politique tawti do leedi e kala ko adi non ko gal dona o rapport be bayin dum tawbe litigi e do saha joni be puddima waytade gonka muskana fewi kaba goni e do saha joni e dara leedi mari teskede be kadi be teskima kadi e do saha joni anketaji kewdi be ponno wadde dara leedi mali hen dadi be leedi ni taw ko ben witebe fama woni farso zarme maliyen walla binen la mo transition ko hadibe yettade yoga en nokkuji ko wayno anket mo be jinno wadde e godo wuro witengo muran wuro muran wurano himbe hewbe basino ton na pitali men taw kadi ko buri hewde ben tumi ko wonde ko dadibe leedi ndi kanyumen a caabi den gede kamtrine feewi on anker non ko be hadabe yettade e dara ngodo na wuro ko be hadabe kadi kambe minisma wadde odo na anketa be kolleri kadi e odo saa joni be teskima wonde ben sebitibe woni terroriste ene jellitina feewi e dara leedi mali hen hatino wayno rewo leedi ndi odo saa joni be kolleri tige dara ko be puddi ayinde ko wonde to rewo leedi mali to rewo leedi mali to en sekto rewo leedi mali to be kolleri tigi wonde kai so bangi laamu ngu so tawi kay ko laamu ngu reeni hen ko jogi tigi control mudum to on bange burani hay 15% so tawi non kor bange hakkunde leedi ndi be kolliri tigi laamu ngu ko jogi hen den kamuma walla ko halfi hen burani 21% ko heddi kala ene tawe juure be don taw ko sebitibe be kolliri kadi kala sa ha pelle sebitide ene potta tigi ne batti tigi tigi ngari min garaji endera yoga e leedi nokkuje endera leedi he dum non be kolliri tigi wande dum fewani no fewi wayata nona ko indira
ndudo lewru non teskama tigi ko ya ndera ndudo lewru darino ko den tigi conseil de sécurité mon nation mon tawtedo to new yorko ko den tigi foti jodade ko faati kay e renouvellement manda bena la faaji mbulaji woni casque bleu entatebe e ndera lady mali teskama non gila mayde lewru ndu gila no gase nayya ndudo lewru me mayno dum faade odo saha joni kala saha kaldi gale ya ngartane wad tigi hakkunde laamu transition ngu e ben ardibe loni woni ardibe chatala bitengala minisma ko faati kayen e renouvellement o don manda mom be dona witebe munisma woni casque bleu la faaji bulaji tawtebe e ndara lidi en ha joni kabruuji menna dem gala pulaar to lidi mali jen ha to buguni hollerama tigi wonde jama kaaji jama pudima yitede e ndara wuro falle witende buguni kene wona joni lebbi tati non societe miniere goto bitedo samadu meninga samadu go meninga fuddinoma tigi jiti yitude e pudima jifarno tigi ko yam yilawbe pudima yitude non e tamde kay yoga e kaaji taw ko kaaji jama ngardu no fewi ena kaaji nono dena kaaji jama non de be puddi yitude en tawe tigi to falde bitede be falde witende mani bani monciem en dara region mosikaso societe sama mining nono ardi onon societe ko bitedo mamadi dukure ko kanko nono boyata maw aftona ona taw ko usine woni tigi maw aftona on societe taw kalfinado ko faate sigade kangeji dum non maw laato usine gadano taw ko sigade jama en dara lady mali ha joni kabruuji men dem gala pulaar to lady mari jena ha to boni non ko wuro tawtengo e dara hakkunde lady mali boni non e do sa ko boni no feewi tagal kay taskeden ko bena witebe terroriste en woni sebetibe kanyum en jogi controle dena falden ko be wadde blokis kadi wuro ngo woni tigi haydara narta haydara yaltata e o do sa joni e dara ndedon falden ha te dara ndedon falle non taskama tigi e o do sa joni haydara natata haydara yaltata ko be fawbe en blokisa mabbe ona blokis non ene musino fee wonande kayya be don ene musino feewi kayya ona blokis non ene musino fee wonande kay bes ngu tawte be dara ndedon fande be kolliri non hollerama tigi be kolliri non e o do sa joni kayya o do sa kala be kolliri be don wiitebe terroriste en ko kanyum en ba blokingo lona la wolta ko ruta national numero 16 ko lawol kengo la faide no feewi dum non ko gila nyalano gase naya lewru mayni du faade o do sa joni ko ben jihadist jogi controle ne blokingo la wol herlaaji njahata auto njahata ni garabe koyde njahata dabeje njahata dum non ko chalede mawde no feewi ha joni kabruuji men demgal pulaar to lady mali tagala de ciogu karbena teska tigi be idama ndal lady hen ciogu kosam ciogu ne bam maro e gede burde hatu jinede kala waawi ne beydede ha yehi dow ko faati ndal lady mali joni kadi ko teska ciogu ngabbi mun no feewi ko faati e gaz bitande gaz woni gaz cuisine mo yimbe kewi de fudde ndal galleji ciogu mum ko ngabbi no feewi butela jaarowe si plusieurs personnes 6 kilos so tawi kayde jogi buril ma meho adide wostu yade la budde njoba 6360 so tawi ko 12 kilos la budde njoba 12500 pour wostare so tawi ko butela mo 35 kilos sa dagidi wostade kay ma ngada 34500 so tawi non ko butela mo 6 kilos butel keso pour ala butel mara kay adide sodde butel teskama tigi o do sa joni ma ndina 18360 so tawi ko butela 10 kilos 12 kilos keso mo njida sodde la budde njina 29500 francs non teskima tigi o kalis kedo no feewi dum ne teskira wonde o do sa joni gaz ene ngabbine feewi e ndera lidi he hewbe non kolleri tigi o do sa joni duttima e defirde ledde e defirde julbe ha joni kabruuji men andra lady mali masiko ko wuro tawtengo e ndera arrondissement mo missene e ndera cercle mo kadjolo region mo sikaso ko goski sagata gorko goto yitino ton gila nyande no gas ene ya lewru me mind to ndu dard no wodi goski non yati ko tawta tigi ko dande changol taw ko changol bitengol gananko non on non goski yitaki jom goski yarano dubi no gas pawdi seda tawama e makko non gañande kewde feewi e kelande dum non e teskine ene holli tan wonde ko piyaade pigal musgal feewi o wara ko adi kay ko ma wedde e ngorla e dara ngollona changol los goji non jaaji wuditama hen belene ande kay wadde ngalona badalan ko to leedi gine bisawo padena umaru embalo sisoko non ko horje leedi gine bisawo o bayini gouvernement de gola gouvernement mako kesom gilnyande jena ye eurojien mo nomi 2022 gouvernement o non teskam ko chapantati e jeegom tergala e dara hen no gas e nayo ko jaagorde woni ministreuji sappoji di heddi be ko secrétaireuji d'état ko aljuma hanki o non wonno cérémonie d'investissure e dona jaagorde teskam non ministreuji tati ko adi kay
kene jetta golle mena taw badama limoje woni diwama ha labi tagal kay waade doftade horejo leedi dim ko den non dena ministre tari kala ben jiati ko kado landam wite ka PRS woni parti de revolution sociale ko aljuma hanki onon par décret o wadi limoje di be dona de dona ministre tati di men goni non abite do MM Cherno Diallo on ko jawgal kalfinangal ko faati education wadama limoje Fernando Diaz on ko jawgal kalfinangal ko faati ressources naturelles wadama limoje ko wayno Mario Fambe on ko jawgal kalfinangal ko faati énergie kañum ne wadama tigi limoje teskama non kadi hewbe keddima e postoji men e gouvernement kido be jonno on ko wayno biteedo suuji Carla Barbosa on ko ministre des affaires étrangères o heddima e poste makko ko non kadi biteedo Botche Kandé on ko ministre de l'intérieur on jawga kalfinal ko faati gede der leede jaccin gollamu heddima e poste muma ko non kadi ko wayno Fernando Gomez on ko ancien procureur et conseiller juridique Omar Mbalo horejo leede dim o wadama e odo saha joni jagor gal kalfinal ko faati l'administration territoriale wadi kadi wosundirbe postoji ko wayno général Sanji Fati gonnodo défense o mima défense o faati agriculture gonnodo agriculture hono biteedo Selva Barvio on arté défense hayne do goto non jiyare landa wite ka PAIGCN woni landa lundaka hay goto mabbe tawataake e odo gouvernement keso mo chapande tati e jiegoma ministre ha joni kabruuji men demgal pulaar kabruuji men siftindi on non ko gilal nyande sappo e jiegoma lewru me hore jodiidi di hono Umar Mbalo ko gila nden o wanno 10 woni tigi o yandini parlement o ha labi o yiri sumgoji kesi yo mbaden dal yiri sumgoji non nangama ko nyande sappo e jetati lewru desamara ko dum sabi non premier ministre hono biteedo Nuno Gomez nambiyan wanno tigi ko wite demissionné yontere watere fawi hen o wada rekondu woni horeje leedi di wi o arté poste makko o subo ja gode de be golledi ko te leedi Gabon paade nan CNCS woni caisse nationale de sécurité sociale mo Gabon be kolliri tigi holliraama jogi cedele mawde ne feewi sabu ronkute be kay yobde hano hanjit ni beena wite be retraité golnobe ha tampi kay yodo saha joni ngone foftore mena wecce mena kew jettude kala saha to kesto ko cedele mawde ne feewi wonande dum ena hewbe mabbe non puddinoma wadde mobindelo mena nyalawma hanki o e der leedi Gabon kono ko police et gendarmerie tawbe don saribe sakiribe gaza lacrymogène ko to leedi Tchad paade na nyande en jammano gasi tati ne wetno gasi ne ye lewru me maynu du taskama garmi ngara musto wadino e der leedi he fodde teme der neddo wasino hena fitana mum to wuro witengo kuri bo bugudi e wuro ngonon taweto sebe der rewo leedi ni sarakerol hakkuri mabbe leedi mali hakkuri mabbe e leedi libi da ton hage hono horejo leedi ndi mahammad idrissa debi etno holu hen metta makko no feewi o namdi makadi gede baadi ni kayne ndokoto ha labe raaliti hen habruuji men jolam jabiri ko to leedi enda paadena aljuma hanki o tagal julala tusbar julbe hewbe tawte be der leedi enda ko leedi tigi metti men badi moobindiral men holirde metti men ko faati kay e kongudi goto e mawbe landa taw ko landa horejo leedi ndi goto e mawbe kala na taw ko debbo suutino kongudi musina feewi nyingore walla mbiyan jettoje faade rasul men sallallahu alaihi wasallam din ben julbe non ho ngam holirde metti men tagal ne juli tusbara badi tigi moobindiral men holirde metti mabbe police ali ndi arisa seribe sakiribe kure gongre gonga yobi ma pitali yimbe dido ben nangi kadi fodde temedere chapantato neddo e der godo wuro wite ngo ransi to funnage leedi ndi ko to bolivie paade na jiani agneza ko debbo gonnodo horejo leedi ndi o nyaaw men wonde horejo leedi o nyaawa mo tajinaama duubi sappo e kaso o nyaawira non ko wannode coup d'etat en 2019 tawi on coup d'etat non o derginno ko laamu mo lomtino biteedo Eva Mordela Morcel Eva biteedo Eva Morcelasa ko to leedi Australie paade na laamu leedi Australie tajindirino contrat muduma sifondirno e société biteedo Navala Group peno sous-marine wutaw ko peno be barno commande sous-marine goto maslaha non hebama e oro saha joni hakkunde mabbe on maslaha non ko laamu leedi Australie yoba chapande 5 million woni 555 million taw ko khalis euro re jime ha 584 million taw ko khalis dollar dum non ko maslaha mabbe jobata mo non société taw ko société biteedo Navala Group siftindi on non contrat o ko buttuno feewi contrat mabbe chifondirno ko jaru mum en jime ha 56 milliards taw ko khalis euro ko fatude kay e fewnude sous-marine goto ko to leedi Ukraine udde ten kabruuji men aseda hande sappo go lewru korse wadi temedere e balde jeetati ko laamu leedi Russie yanino e leedi Ukraine aseda hande onon laamu leedi Russie fuddima rokkirde didon passeportuji mabbe hokkirde wonande kay beena yimbe jeebe der leedi Ukraine taw ko jeebe ngel godo
wuro witengo kersona hollerama non kersona tawito funnange en tawito fu en tawito worgo leedi dim ben non gon wuro non teskama tigi odo saha kala woni koy juude tadi we leedi rusi no gasi tato neddo puddima feewnede passeportuji men gonti leedi risinaabe Emmanuel Macron hore leedi France hollerdi tigi wonde kay mo pari fato participe de operation ha bloki sabadaado to pora bitedo odessa en tawe tigi inter leedi ukraine ona por non ko laamu leedi rusi wadi ton bloki hadde laade taw ko batoji dimdude cereal ha heewi kaydi cereal non bulkide joni fam ko faati kay ngakkende cereal e der gure kilaade le kewde leedi France hollerdi tigi wonde ne pari kay wadde participe bele kay ona bloki seni wa hala ba to wuro witengo se verselo de geske ko wuro mangono feewi tawteengo e oro sa kala e juude armée russe teskama non armée russe non doli mum kala ene batti hen gam heptude ngodon wuro hala ba asay juude mabbe aseda hande on non hore de commission union européenne hono biteedo Ursula von der Leyen o yettima to Kiev lamorgo leedi Ukraine to wuro witengo Donbass ton holdama tigi laade bombalade taw ko laade dadibe be leedi russe be njori ton petoje mabbe bomboje mabbe yimbe dido mbasi ton pitali men yimbe njeedide wobbe barmi hen musibe teddube gasi halabi cera ko dum do wonno ko tongunden khabruji men demgal pulaar e habrude ko musidde mon Seyid mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ko meñi men Seyid mena Saidu Abuu Bah to zigen soro ko Seyid men musidde men amadou kebe kerti malaki jam yo jamal la jogom jogol